Musidɓe tedduɓe, hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV, Weltare ɓiɓɓe Fulɓe, andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. So daneri filtima ɓaleri, buuɗal yurmede fere feeña e windere, feeña e ɓattake bindaɗo jaslari 22 duƴal, hitande 2024, ɓattake men faati koye gurdam galleji men. En jetti joomi men, tagɗo en, konnuɗen hakkunde jeeri e waalo, wi kam tan yen ndew ɗum. En juule annabi men tedduɗo, cuɓaɗo korsuɗo, korsuɗo e ɓerɗe men, mo jamirɗen yen juule kala saha. En duwanima jinnaɓe men, jeyɓe sababu wodede men e o duniya. En jetti, en jaari khalifa men diine aada kala. Musidɓe tedduɓe, taweteɓe jokli windere, moni kala inde mum e yettode mum ɗo woni eno woniri kala. En mbi'i kisal ɓural nden ka e yaajende yo duumo e men, bi jaahi annabi men tedduɗo sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillah, en jetti Allah, en jettimo no feewi. Kono kadi enen kala ndenten jetten joomi men. Nde tawno kanko tan handi e yettede. Kanko wi ko dokkumi on ko kadi, so on jetti kam mi ɓeydana on. Ɗum noon ne tindina en neɗɗo baɗowo moƴƴere yo yette, yo jaare. Ɗum jeyi sababu noon ɓe mbi mo yettata sababu yettata Allah. Moni kala yo tinno wasa yejjide sababu. Kono kadi moni kala yo tinno wona ƴeŋirgal walla ŋabbirgal neɗɗo goɗɗo faade ɓamtare. An ne kadi gonɗo ŋabbirgal faade ɓamtare, an ŋabbuɗo ha ɓamtiɗa, hoto yejjitɗo ŋabbuɗa ɗo. Kono heewi noon ɗo neɗɗo yejjiti, mo ŋabbini ɗum ha soyna, walla ha dañi, walla ha welti, woynuma. Yo Allah dandu en e ɗum. Jaaynde Weltare TV, Weltare ɓiɓɓe Fulɓe, yewtere mon Buuɗal Yurmede. Foyre Ngendi, yewtere mum arore kala ñande talata caggal juulal futuro e jaaynde mon Weltare TV, taw koye ballal musidɗo mon Lamine Ba Guiɗo Pulaar, ene wallodira e musidɗo men Aboubacry Ba. Jaaynde nde ene nelda musidɗo men Lamine Ba Guiɗo Pulaar, duwaw jaltugol aduna kaw makko, mo jiidi yum makko, yummay baaba, ene yalti hande subaka o aduna, ɗon ɗo mbuurɗo, kanko on biyeteɗo Mouhammad Al Ghaliba, jogoɗo wiryeede ñalawma janngo so haaji joomiraaɗo to Ɓoki Jawe. Ɗum noon denndaangal hettiyankooɓe jaaynde nde kala e denndaangal équipe jaaynde nde kala yaadi mum kala, ene nelda duwaw Lamine Ba Guiɗo Pulaar, kawiraaɗo jaaɗo, yo joomiraaɗo yurmomo, yaafomo, nannamo aljanna kanko e denndaangal maayɓe julɓe kala, ya Rabbi. Ko noon ne kadi ma en njaha toon to Nigeria, calminen musidɗo men, giɗo men, sehil men, jiɗɗo en haa woni goonga, mo ngannduɗaa holliti yidde mum ene ɓuri hay ko yiɗi hoore mum, taare ko ni tigi woni l'islam no wiiri en. Yiɗ musidɗo ma o juulɗo haa ɓura ko jiɗɗa hoore ma. Yiɗan mo haa ɓura ko jiɗanɗa hoore ma. Konngol fulɓe noon, ene wiya konngol gootol, kono sen njurntima en taw ko konngol tan rewi ɗon. Yiɗande hoore mum wona añande bandum, ko añande bandum haa wuli. Ko jiɗanɗa hoore ma ko yiɗan ɗum bande. So dañi nafma, anne sa dañi nafamo. Imam Souleymane Issa, mi salminima, mi hofnima kofnali tiɗɗi, celluɗi, ceniɗi, giwɗi e ɓernde fadema an giɗo. Imam Souleymane Issa ha to Nigeria, mi salmini dental men ngal kala, mi salmini almameɓe pop e ulama o en ɓe pop, mi salminiɓe. Mi salmini lamɓe ɓe pop, mi salmini leydi Nigeria kala, mi salmini pulagu ngu kala, hay goto hen mi accani. Sharif men tedduɗo garɗon hanki o, mi salminimo. Kono kadi mi rewni salam o fof e dow inde Amadou Koume, walla mbiyen Mabel Koume, nde jettinanta kam dendagal yiɗɓe e sehilaɓe Nigeria naɓe hettotoɓe yewtere nde jamma e ñalawma, hollirɓe gille mumen ha tenti. Ɗum noon Seydi Koume ha toon to leydi Cameroun. En calmini dendagal bandiraɓe julɓe kala ɗo mbawi wonde e nder windere nde. Saha eɗen jiiɗa limtude seeɗa, kono gañen nde tawno, so tawi wonɓe poɗɗa haalde, haqille ko haqille, saɗa yewta sa a windani, ene gasa ma dañ ko diwi haqille maɗa, nde tawno ɓernde ko ɓernde tan. Annabi Ibrahima meeɗi ñaagade Allah subhanahu wa taala hollam holno mbarirta e holno ngurtinirta. Allah wimo mbeta gonɗinani, o yimi gonɗini ko ha ɓerdem nde ɓuura heɓindade. Neɗɗo omo yenana yidde makko e korsa makko e ma, aɗa yenana kadi yidde ma e korsa makko e ma, waɗa saha tan haqille ma bifte, jejjita jangtade mo walla on sifa. Wona omo yedditima, kono noon, ko ɓe mbiyata ko tan, neɗɗo ko neɗɗo tan, hay goto timmani. Allahu akbar. Neɗɗo ko neɗɗo tan, hay goto timmani. A wawa hadde neɗɗo miijade. A wawa hadde neɗɗo wadde dute. A wawa. Sikkitade a wawa. Heddoto noon ko foola ɓernde makko, o sikki ko natta wonde, wasa wonde. Yoolo e nder makko foola ɗum, o jokka cehilagal e gilli e enɗam. Kono neɗɗo ko neɗɗo tan. Sa faami neɗɗo ko neɗɗo tan, mi faami neɗɗo ko neɗɗo tan, goɗɗo oya faami neɗɗo ko neɗɗo tan, en ngurat keƴodiren. Tawno sa nani astaghfirullah. Astaghfirullah aranani kefeero, arani ko julɗo. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran. Oɗo hen arani ko julɗo, julɗo biyaɗo ñande kala ya imsinɗo joomi. Kefeero waɗi ɗum ko tubde sahada naata l'islam. So naati l'islam, o watta hutorade istighfar. Istighfar arani ɗum ko julde, tawno julɗo timmani, neɗɗo timmani, jaafoɗon. So ɗen timmino ha timmi, astaghfirullah arata sabu a wofata. Tawno neɗɗo ko goofi ɓoli, ko jarabuji ɓoli, ko seyɗani ɓolo, ɓolo, ɓolo. O hannas naɗɗo e ɓerɗe men, en mbawa wonde fewɓe. Neɗɗo jaɓaɗan neɗɗo tan. Alhamdulillah, en jetti Allah, en juuli annabi men tedduɗo sallallahu alayhi wa sallam. Musidɓe tedduɓe, yewtere men buuɗal yurmede ko fate gurdam galleji ɗi. Won banira debbo goto windi en ɓattake hecci hanki. Hono on ɓattake kadi e le ko ɓe tintodirɓe, musidɗo gorko goto windi men on ɓattake hanki jamma. Ko ɓattakel daɓɓel noon, kono ko wona haydara ne haala hen, ko hunde tan musde. Kanko bandira debbo o holliti so wonano tan ittude wonki mum nawtana joomum, ene harmi, ene harmani o julɗo. Omo yenanade hewɓe mbaɗa ɗum, ten omo jeeya waɗoɓe ɗum. Teni kadi hanki laati oɗo henna musidɗo gorko binduɗen oɗo ɓattake o wi, so wonano tan sengtude fittandu mum ndu, tottita joomum, ɓandu ndu sulɓito sama e leydi. Yimɓe ngoyamo seeɗa, o loote, o nawe genaale, ɓe ngasa, ɓe ngubba mo, walla woni hen ni ela mo, o waɗanno ɗum. Kono miccade wonki ki jomiraɗo loowi e ma, wona an waɗi toon, ko hemma e aduna kala, waɗɗima ko muñje, hono no jomiraɗo wi, muñe, Allah wondi koye muñɓe. Fasbiru, inna Allaha ma'a sabirina. Muñe, Allah wondi koye muñɓe. Allah wiyani woto muñe. Allah wi ko muñe, Allah wondi koye muñɓe. Sabu gila Allah tagi aduna mum ha yettiɗo. Ko jiyaɓe makko ɓolɓe e horɓe makko ɓolɓe ngoni e leydi ndi. Ene ñaaƴa e leydi he, ene ndippa e leydi he, ene ngama e leydi he, ene mbara yimɓe e leydi he, ene kodo yimɓe e leydi ndi, ne jamfo e leydi he, ne pena e dow inde makko, ene pena e dow inde nelaaɓe makko, ene mbaɗa kala ko mbela e dow leydi ndi, omo muñi, omo laara ɓe. Sabu ko nguurɗa ko fof, lajal ngal so yonti tan a maayat. Sa maayi, koye makko paatuɗa. Teeni sa faati e makko, o wi ko ñaawowo ma. Sabu ko kanko tagma, o addirma ga henna ko ya rew mo. Teeni o wiyani haydara, o wi tan, "Mi tagrani yimɓe e jinneji so wona ha ndewami." Neɗɗo o e jinne o, Allah tagrani ɓe so wona ha ndewami. Ko heddi kala ko cinkal dewal Allah ngal. Ɗaɓɓude jawdi daña nde, ko ha daña no nguurduɗa, nguura nguurdam moƴƴam, sabu aɗa jogii on hattan ɗo Allah wiima ko Ar-Rahman, ko joom yurmede huftidinde aduna he, naata e yurmede he, nemoɗa e diƴƴe he, nemoɗa e njaram ɗam, nemoɗa e galleji ɗi, e otoji ɗi, e nema aduna o, e suddiɓe ɓe, e ɓesgu ngu fof. Ko ɗum woni hayatu duniya o mo Allah haali o. Ko hayat duniya tan, o haaɗi koye nguurdam aduna. Kono noon holko tinnata ɗum? Ko dewal Allah ngal, so tawi a maayiɗo abadan. Tuggi ala ɗo haaɗi. Ko toon woni to ñaawore nde woni to. Ɗum noon, o wi so wonano tan miccade ɗum, o senkanno, o senkanno wo tottita jomiraɗo ngam ko wuuri ko. Ko o wuuri ko. Omo andi ko wuuri ko. Saha o muña, o muña, ha o ronka wawde muñje, ha goɗɗum jolna mo e ɓerɗe makko. Noon debbo o wi, noon gorko wi, te ɓe tintodirani, te ɓe gandodira, te ɓe ndendani hay leydi gotiri. Firti noon, ko waaɓi ni so tawi mbaɗi ɓatakuji baaɗi ni henna, firti ndeke won 1000 deƴƴuɗo ɓuri ɓe maayde. Walla won ujunnaaje, ujunnaaje deƴƴuɓe ɓuri ɓe maayde. Aduna o ko caɗeele mehe. Allah jangini en ɗum e Qur'anil Karim. Neɗɗo tagaama e tampere. Sa yehi to la uqsimu. Nde ɗon simore, ande jangto neɗɗo taga e tampere. Gila to wonnede reedu, jibinede, fukeede, fuɗɗade tarlade, fuɗɗade wiide ne jooɗo, fuɗɗade wiide ne lada, fuɗɗade wiide ne yaha, fuɗɗade fudde ñiiƴe, fuɗɗade dogde, fuɗɗade murɓade, nadde jangde, fiyede, nelede, mawnude, naywude, maayde. Ko tampere ɓolde. Ala pop ko newe aduna he. Fof ko tampere mere woni aduna he. A ala solution goɗɗo, sabu ka gaddaɗo e aduna he, a addani hoore ma. Ala ko ganduɗa so wona aduna o. A jibina tan jiiɗa aduna, nguurɗa e aduna, mawnuɗa e aduna, ngowondirɗa e aduna, ngowondirɗa e yimɓe ɓe. Hankadi an ko noon tan jarata, a ala feere wonde. Sinno aduna goɗɗo ne wonno ko wona o aduna, aɗa wawi yaha toon taw maayde ala, nguura toon, donc artude ga, jejjitiɗa ga. Wonto caɗele keɓata, njaha mbiya aɗa wona toon kadi aɗa faggito toon, kono ɗum woodani. Ɗo ganduɗa fof ne annda koye aduna tan, so wona maayi. Ɗum noon, alay sago ganden tagaɗo maayowo foti ko wattude haqqille e hoore mum, o muña kala ko heftimo. Quel que soit ko wawi heftade mo fof, muñ. A muñat nde tawno Allah wondi koye neɗɗo muñƴo. Kono kadi neɗɗo yo muñ ko ganduɗa ɗum ɗo yimɓe fof ne gandi, ala ko wawa hen so wona tan muñal. Ko ganduɗa won ko wawa, mbiɗa ya muñju hen, ɗum ne kadi wonti geɗe goɗɗe. Neɗɗo sellani, eɗen mbawi safrude mo, mbiyen yo muñ, yo muñ, mon ɗo tan mo woya. Nayi mo itta ñiire musore nde, nayi mo safro, omo nayi dewgal makko, o haaɓe maggal, gorko o resata, serata, kene lebtamo tan, ñammintamo, yarnatamo, holtintamo, sodantamo sabunde, sodantamo haydara, safratamo, hay leldade makko leldotako mo. Ko dewgel nan ɗon tan, o dogi ha o maayi, o yehe almameɓe, o yehe babiraɓe, o yehe yumiraɓe, ɗo yehi kala wiye muñ. Ha, bandiraɓe, wona diine de. Wona diine, wona aada. Ko yor ɓerndagu, ko jor ɓerndagu. On so wiyama yo muñ, gonne koye warde mo. O so wiyama muñ, muñ, gonne koye warde mo, so ɓeɗen mbawi ittude, taw ala ko lorata min haydara. Sabu Allah añi fof ko lor, neɗɗo loro, julɗo loro, neɗɗo lorowo yimɓe, Allah yiɗa on. Allah yiɗa neɗɗo nangitowo yimɓe. Allah yiɗa neɗɗo nangitowo yimɓe. Inna Allaha la yuhibbul mu'tadina. Allah yiɗa neɗɗo nangitowo yimɓe. Kadi Allah yiɗa neɗɗo lorowo neɗɗo. Lora neɗɗo tan nani, loramo. Ko yomi leptumo tan, yomi lormo tan. Tawa an aɗa waɗa gurdam ma. Aɗa jogui wecce ɗe poche ma, aɗa waɗa gurdam ma. Aɗa ñaama ko welma, aɗa yara ko welma, aɗa yaha ɗo welma, aɗa haalda ɓe welma, aɗa jalda ɓe welma, aɗa resa ɓe welma. An aɗa lepta jomum. A rokkata ɗum fodde mum ha timma. A rokkata ɗum haqqe mum ha timma, ko sariya wima ko. Holtinmo, ñamminmo, yarnumo, tottumo fodde makko, a tottata tene dewgel nan ɗon mbiya a woppata. Wona ko ɗum woni caɗele ɗe. Ɗum ɗo hen no wiye joom yo muñ. Sa muñani ɗo cuurki a dañata ƴulɓe. Hay sa muñi ɗo ha gite maɗe lohoñitima, wallahi dañata ƴulɓe. Par ce que wonno ɓernde huɓɓirta. So ɓiɓɓe ngari ɓerɗe men kuɓɓat. So on jii hakkunde Palestine e Israel, ɓerɗe Palestine naɓe no kuɓɓiri e Israel ni, au lieu ɓiɓɓe maɓɓe ngara mbarkina, par ce que koɓe muñɓe e toñange haɓe darti, kono ala, muñande nde wondi koye bojji, wondi koye mette. Ɗen mette jowto e ɓesngu, ɓesngu ara darto darɗe maɓɓe wona weddade kaaƴe. Ene ware, pittali sukaɓe ne mbare. Neɗɗo ne won muñal ngal o muñata. Muñal tan ngal ganduɗa ko ŋañalde. Wona hunde nde Allah fawi e dow makko. Ko hunde neɗɗo tan yalti volontaire fawi e dow makko. Il faut ganden ɗo. Ko neɗɗo fawi e ma, o wona laamɗo. O wona tan ganduɗa oɗo henna ko yimɓe fof ne kulimo kanko kefer bonɗo ko leptowo. Hono no hanki hefre bonɓe mbano. No comme Pharaona en ni, Namrus en. Ko wayno hanki woɗɓe e woɗɓe en. Nanga tan ko satti fawa e dow ma. Ala ko mbawɗa hen, walla laamuji ngara. Naata e wuro mon, tetta rewɓe mon e sukaɓe mon, ala ko mbawɗon hen. Hono no événement ji ɗi mbano ni, laamu ara yaltin mon galleji mon, waɗa mon refoulé nawa mon, walla weddi mon leyɗele goɗɗe, ala ko wawa hen. Ko ɗe geɗe ngoni mbiyete muñe. Kono neɗɗo nani, o moni, hay neɗɗo o horum ko ñamminteɗo. Ko ligginteɗo. Lewru fof ko joɓeteɗo. Ko o tan darnata neɗɗo e jeyge, wiye kadi neɗɗo yo muñ. Tawa hay poche makko o laamaki. Ɗum noon, ene moƴƴi yimɓe ɓe mbatta hen hakkillaji no moƴƴi, musidɓe tedduɓe. Ombiten ɓerɗe yimɓe ɓe. Kanko oɗo hen bandiraɗo debbo biɗo, so wonano tan sengtude wonki mum, nawtana jomum, ene harmani julɗo, o waɗanno ɗum, ko gorko mo resodiri. Ko fami, ene wayno koɓe ɓiɓɓe baaba, ɓe ndesodiri, yumma ko meeɗa wele. Ko yumiraɗo welaka ko, babiraɗo wi tagi yumiraɗo welaka tan, mataw yumiraɗo koko yinno rokkude mo ɓiɓɓe banumen worɓe. Miijoji ɗi jaari toon, taw yumiraɗo kañum haqqille mum ala hen ni. Ɓe mbaɗi dewgal ñande kala ko caɗele, ko probléme uji. Malgré caɗele ɓe, e probléme uji ɓe ɓesnidi, dañci ɓiɓɓe nayo. Probléme uji ne ɓeydo tan ñande kala. Debbo noddi bamumen, min de ɗo fayi ɗo fewani, mboɗon perdre temps. Oɗo hen o wona gorko. Oɗon gandi ko wattami ko, oɗon gandi no wayni, oɗon laara. Ɓerdam ne suma mboɗo maaya. Mbimo muñ. Yumiraɓe muñ. Kayiraɓe muñ. Almeɓe muñ. Mo haaldi fof ko noon. Omo usto, omo seeɗa, omo ande hoore makko. Ɓe dugda gorko jooɗo hen sahaji lewru, lebbi ɗiɗi, lebbi tati. Ɓe lelo moni kala ne runti, ne tikkani goɗɗo o. Mematamo, sodantamo sabunde, haydara. Hay so sohli, iwrata koto bangge yummakko, walla iwrata bangge jinnaɓe gorko o. Dewgel nan ɗon tan ni. Ɗo ponnoɗa weltade ɗo ko mette ma woni ɗon. Ɗo ponnoɗa lakkita ɗo ko pandam woni ɗon. Ɗo ponnoɗa wiide alhamdulillah ɗo ko bangge goɗɗo mbiyata alhamdulillah. Gorko nana yaha ne waɗa gurno waɗa fof. Ɗo henna ɗo, bandiraɓe sehilaɓe. Eɗen gandi ko gorko, no gorko foti waade. So wayani noon, yeyte. Debbo ne ko hono noon kazalika. So wona debbo accu yaha. Woto leptu hoore ma ni. A resi debbo, a tawi wona debbo. Wona debbo ko, so mi wi wona debbo, debbo ko ɓeydowo gorko. Gorko ko ɓeydowo debbo. Ɓeydam mi ɓeyduma. A suurat kam, teddina kam, moftana kam, desdalam, noonne kadi peeña e am, mi tina aɗa ɓatti kam. Mi tina aɗa ɓatti kam. Mi tina aɗa heewi am. Mi tina kadi respect. Mi tina so mi wiima accu, accu. Woto yah, woto yah. Kono ay ɗum ɗo fof, Samba Sow ko wiyata ko tan, koye gorko heɓoto. Gorko beeɗowo junngo joom suudu mum tan, o jagga junngo ngo, o dicco, ɓuuco junngo ngo, o yii ɗum koye gorko o. Gorko mbiyo woto yah, debbo wi mi hatta kam yah, o yii ɗum koye gorko o. Sabu wonno mbayata, debbo ma yawotoma, suka ma jawotoma. Kono wonno mbayata, joom suudu ma hormotoma, o hokkete respect. Sa andi ko poɗɗa wadde tan, o anda ko foti wadde. Sa andi ko poɗɗa wadde ko, eɗo poɗɗa yaade, no poɗɗa waade. Sa wayi noon, debbo ma waya noon, accumo. O wona joom suudu ma. Gila e law accumo. Sabu debbo ne yiɗi farnorade joom galle mum. Debbo ene yiɗi farnorade joom galle mum. Hay so tawi ko coofɗo, kono ko coofɗo jontaɗo, mbaɗon am ni, ko coofɗo, kono ko coofɗo mbaɗon am ni, ene yiɗa farnorade joom galle mum. Debbo ene wela ɗum farnorade joom galle mum. Ene yaha ha ɓoy wonta robel, ɗon ɗo ronki famde gorko o, natta yurmade gorko o, ɗon ɗo gorko o jogui woni comportement mo ganduɗa ene anni mo no feewi. Sabu debbo kala garɗo e dewgal, taw wona porsaɗo. Taw wona porsaɗo, mi haalani porsaɗo. Porsaɗo o, ko o ko an jogoto système, ɓayde ko an yiɗi. Kanko porsaɗo an forsaka. O forsa o adda o yiɗa. An aɗa yiɗi, aɗa andi ko porsaɗo. Neɗɗo fof ne jogii tindinooje e tindi e daari e sifa douceur. Gurdam ɗum jogorɗa ha joomum wowma, ha wowma, ha suusma, ha yettoma, ha ɓattoma, ha watta naddema, ha watta yewndema, ha watta yiddema. Yinma. O kalde o yinma, o maayat e nder ma. Kono noon, debbo mo jiɗodirɗa, ene yinma, aɗa yiɗi ɗum, hakkunde mon humama, o kalde o ari o hurti, o arata ko maayde ɗo. So wona o yiya woni comportement mo ganduɗa, ene hamna mo, ene rokka mo stress, ene rokka mo tristesse, o anda e hoore makko. Ɗum ɗo fof ko gurdam aduna, wona haydara. Ko alay sago yimɓe ƴeewa hol waɗi. Debbo mo diinaki jam, ko oɗo henna gorko biiɗo. So wonano sengtude, wonki mum, tottita joomum ne harmani julɗo, o waɗanno jeyi sababu ko o resi debbo. Omo yiɗi debbo o noon, kono Allah waɗanimo jooɗiɗo e saha kala. O wona neɗɗo jooɗiɗo saha kala. Kala ko dañi noon, o hawana hen ki debbo o. So kala ko dañi fof, omo rokka hen debbo on, fecca debbo o. Kono debbo wona jottoɗo, suudu makko nan tan uddi. Allahu akbar. Suudu makko nana tan uddi. Suudu debbo nan tan uddi. So yehi tan, suudu debbo uddima. Hay so yaltu wuro ngo, o ñalloyi bangge goɗɗo, so arti law seeɗa tan, o tata ko suudu debbo nde uddi, wonɗo debbo yehi. On diinaki jam, on galle ko winde wontata so renaki. On gorko, galle makko winde jogori wontude. Woto Allah wat so maayi, ɓikkon makko kala nde waɗi debbo o koota, galle makko wonta winde. Sabu ko debbo woni galle. Ko wiyete huɓeere en, galle en ko, ko debbo jeyi. An gorko a mahi huɓeere, ma yooɗi, a resi debbo a jibini sukaaɓe, wona an jeyi huɓeere nde. Ko titre tan ko an mahi, kono jeyi ko debbo o. Gonga e gonga ko debbo o jeyi, ko ɓiɓɓe makko jeyi. Ɓiɓɓe noon ko jeyi, ko yumumen jeyi. Sabu ɓiɗɗo ko yummum, ɓiɗɗo ko nene mum. An hoore ma sa rafama ɗo, saɗa woy mbiyata ko ha nenam, woy nenam. Ɓiɗɗo ko yummum. Ɓiɗɗo andi ko yummum. Ɓiɗɗo ɓatti ko yummum. Sabu ɓiɗɗo so o barkini tan, wiyete ko yum makko liggima, yum makko ligganima paam makko. O de yummum jooɗaki. Ɓiɗɗo so ronki wonde, hay an baabiraɗo a elat ɓiɗɗo o, heddo aɗa ñiŋa yumma o. Aɗa ñiŋa yumma o. Ɓiɗɗo debbo walla ɓiɗɗo wonɗo jogoto koyngal bongal, holko yimɓe ɓe mbiyata? Amin gandi kay. Lella diwata ɓiyum sora. Lella kay so diwi, ɓiyum diwat ko yumma o. Ɓayde so boni ko yumma o ñiŋete, so moƴƴino yo yumma o totte. Ko kañum jeyi. Kañum jeyi. Est-ce que kañum jeyi? Galle mahaɗo ko yumma o jeyi, sabu galle o ko ɓiɓɓe ɓe jeyi, sa maayi hande kamɓe donata. Ko yumma o jeyi. Kanko bojji makko tan, ko debbo makko wona jottoɗo. Debbo o jottako. Debbo mo jottako no ne muusi. Wona, oɗon gandi ɗum. Debbo mo jottako. Aɗa wakki sac ma tan. Ko kewi fof ka jaaɗo. A waynima ka jaaɗo, a waynaki ka jaaɗo. Tene baynungal ma ka parɗo, ka dokkordoraɗo rendez-vous ha gasi. Ka baɗɗo programme ma ha gasi. Ka baɗɗo juɓɓudi ma ha gasi. Ka cuɓiɗo wutte mo ɓonorɗa ha gasi. Ka cuɓiɗo paɗe ɗe ɓonorɗa ha gasi. Tene ka parɗo. Tene ka biɗo ɓawo janngo komi garowo, gorko tinani. Ka baddaɗo programme ha gasi. À la dernière minute, gadoto tinde ko gorko o. Sa omo tinayi ɗemɗe sukaɓe ni, nene de ne yaha. Gorko tina ɗum. Ene muusi. Ene muusi noon. Ah, ene muusi. Nana suka ma ne mbiya debbo ma de wonɗo yiɗi yaade. Ene yaha yange walla inde walla politique walla ɗum ɗo henna. Taw an a suwa taw tin ɗum. Gona dernière minute baynaɗo. Nde mbaynirɗa nde taw jomum lootima ha gasi, waɗi poudre, waɗi fof, yaltini comcol ngol. Wima mboɗo mi yaha tel, walla mboɗo mi yaha politique, walla mboɗo mi yaha réunion, walla mboɗo mi yaha séminaire, walla mboɗo mi yaha association amen, walla mboɗo mi yaha pied amen, walla mboɗo mi yaha tege amen. Walla kala maayɗo tan ka jaaɗo. A wayni, a waynaaki an ka jaaɗo. Ko maayi fof ka jaaɗo. Ko kewi fof ka jaaɗo. Wuro e wuro ka jaaɗo. Ka bakkiɗo sac ma tan ka jaaɗo. Nandiral ne moƴƴi. Kala kaɗa waɗa, faamodire joom galle ma. Kadi hul joom galle ma sans problème. Gorko mo sans problème. Min gorko am ala problème, ko jimi fof waɗat. Rento. Gorko am haalata. Gorko am wondaka haydara. Min laami, min ko jimi fof mi waɗat. Ɓen rewɓe ne ngoodi. Rento hoore ma. Mbuɓɓoɗa e makko joni joni daña caɗele. Teno on ko ceergal gotal haɗata hakkude moɗon. Ɓen fof ɓuri wonde dangereux, worɓe ɓe kalata ɓe. Ene ndeeƴi tan. Ɓe mbiyata ko mbawɗo Allah, nan ɗo kañum, min gorko am ala problème, watta haydara, rento ɓe. Kala ñande ɓe laawi cikkata ille ko wona kanko wonno. Ko ɗo buddet, ko ɗon tan haɗata. Ɓen ko ɓernde wotere jogui. Ɓen ko konngol gotol jogui. Neɗɗo yo janngu aduna, o jannga pinal, o jannga nguurdiigu, o jannga ko wiyetee savoir vivre. Ɗaɗa yaha kala wayno ko adi. Aɗa fiɓi ñalloyde hannde wuro kaari en, walla aɗa fiɓi yahde Jenayse, taw wona huunde heptin tan blub ni. Aɗa fiɓi yahde Yange walla Inde, walla ko wawi wonde kala. Ɓamde joom galle ma ko adi, ko ɓooyi, ko juuti, ko adi. Pewjidon heen, paamondiron heen, wa annda ka jahoowo, ngannda ka jahoowo. So yonti njaha, ko ndokkeɗa ko so timmi ngarta. Heewɓe hannde sen njaha gure men, so ndokkama balɗe 5, so njehi mbaɗata toon ko balɗe 15. Heddo ndokka ngantuji, tawmi ko nenam sellani, walla tawmi ko ɓe tunwi, walla tawmi ko galen tunwi fami fitta, walla tawirmi ko ɗi. Aɗa waɗa woobe, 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 woobe gorko. Aduna o, savoir vivre ko hunde moƴƴunde. Won ngurdam ɗam jogorɗa tan, a famodira e joom galle ma, joom galle ma famodira ma. Gonon famodirɓe yadde ɓe jamanu. Taw on ngalda hay caɗele goote. Ɗum ɗo henna ko hunde jarnde, teskade, musidɓe tedduɓe. Ɗo jiɗɗen uddirde yewtere men buuɗal yurmede nde. E hey mon sukaaɓe rewɓe. E hey mon sukaaɓe rewɓe. E hey mon sukaaɓe rewɓe. Tinnoɗen ndene ndimagu mon. Ndene ndimagu mon gilli wona rokkirde awra mum. Ndene ndimagu mon gilli wona rokkirde terɗe mum. Ndene ndimagu mon. Hande majorité o sukaaɓe rewɓe, sa wi joom je t'aime tan, sikkata hankkadi ni, oɗo je t'aime o noddi kala. Sa wi joom je t'aime tan, suko gorko hande wi suko debbo je t'aime tan, je t'aime o wona je t'aime, mboɗo yinma ñiiƴe ma ɗe, walla mboɗo yinma e gite ma ɗe, walla mboɗo yinma e mbaadi ma ndi, walla mboɗo yinma e darde ma e pulaagu, walla darde ma e l'islam, ko mboɗo yinma tan, mboɗo yiɗi leldade ma, c'est tout. Nden to ɗe o je t'aime. Nden to ɗe o je t'aime. Kon mawnoɓe, kon wonoɓe janngo diriyankoɓe, kon tambotoɓe janngo galleji ɗi, kon tambotoɓe janngo dewle ɗe, kon jibinoɓe janngo. Rento, sukaaɓe ma mawna, ɓe mbiya ngela min ngela kay ko mawni amen, kono ngela ala bamum. Nden to ɗe ɗum. Minen kay ne, ɗo njaɗa fof nene ma ko bandi wonno, walla ko caga, walla kañum ko bemnoɗo tan wonno. Neɗɗo yo rento ɗum. An ɓiɗɗo debbo, rento ɗum. Rento ɗum. Sabu ko an mawnata janngo. Ɓayde ko an mawnata noon, il faut nana, a nanat, a was nande. A nanat. Ayi, nanirta ɗum, ɗo mawnata ɗo ko sukaaɓe worɓe ɓe kalantuma ɗum. Kadi ngandon hande gure men ɗe, kala ko woni hen koko anda. Sa debbo mawɗo yo, sa debbo tokos yo, sa gorko mawɗo, sa gorko tokos, kala ko mbattani anda. Yahoɓe cuuɗi, kala ko watta hande, ka fof ne anda. Koko yimɓe ne gandi ha laaɓi. Yimɓe ndentaki. Hande elle borjere mawnde, koko are yimɓe ɓe ɓe gonti hande ko wiyete gurmaji. Woni ngay beela to bangge sexe. Ngay beela kuñƴam mawɗam to bangge sexe. Taw ganda hay goto weltotako ni. Hay hen goto weltotako. Hay hen goto. Ko ngay beela ɓolka ten hay goto weltotako. Ala welema. Haydara hen. Ɗum noon, sukaaɓe rewɓe ndentoɗe gilli bolle puyɗe, gilli bolle puyɗe yaha ha yumma e bamma kaɓayma, jaranma wartade, walla jaranma yaltude galle, walla jaranma majjude, njaha to sehil ma gonɗo bangge goɗɗo leydi gondi, cuuɗoɗa toon, natal ma waɗe réseaux sociaux. Kaari ɓe majji, kaari de majji, taw kaari ko dogɗo, ko dogɗo. Su gorko mo yiɗi o, saha fa ɓe pottitoya toon, walla o nawmo nokku goɗɗo, ɓe keɓa toon ɓe luwa e dow caay seegal, rien. Gona toon ha ɓoɓɓoɗa, ha ɓoɓɓoɗa, ha gonta laalagal, o weddoma ɗa. Garta e galle moɗon. Aɗa yungini, aɗa deeƴi. Aɗa yungini, aɗa deeƴi, aɗa deeƴi, gona ɗon, aɗa yara ruyuji, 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 ha puɗɗoɗa ɓultude. Mbatta kadi yaɓɓude, aɗa ñeeña. A yeggata. A yeggata. A yeggata. Suka debbo, an ɓiɗɗo debbo. Rutto e needi, yumma en hanki. So yumma haali heɗo, saɗa defa hirande, def ha moƴƴa. Saɗa wuppa, wuppu ha moƴƴa. Saɗa paasa, paas ha moƴƴa. Saɗa jannga, janngo ha moƴƴa. Saɗa fitta, fittu ha moƴƴa. Saɗa looto, looto ha moƴƴa. Ɓatto yumma, woppo téléphone. Sa ɓattima ma o haalani hanki maɓɓe. Hanki maɓɓe ko ɗon woni tiitode ma, ko ɗon wonata tindol ma, ko ɗon wonata danorgal ma, ko ɗon wonata faaro ma. Wona téléphone mo laarata o, aɗa laara brésilien, Guatemala en, aɗa laara ko woni TikTok, cikka ko ɗon mbayata, tawa wayata noon. Rento. Gandodira e gorko goto ma anda, omo jogui douceur konnguɗi, omo nelduma photo ji makko, jiya mbaadi ndi, beltoɗa hen, mbatton rokkodira. O huɓɓa moto makko, wara wuro mon, giwa ɗon paya galle sehil ma en. O jolnuma e moto, nawma ladde, walla nawma motel, walla nawma auberge, o bonnuma toon bonande bonde, muɗa mum ko ndeeƴa. Daña hen ko fewani walla goɗɗum, walla ha ɓoye gowta on bone. Gadda jibro e nder galle mon. Gadda caɗele e galle mon. Ha ɓooya laamuɗa hoore ma. Ñande kala sooda téléphone ŋaji, a sooda pantalon ŋaji, aɗa sooda jubbi juɗɗi, sooda keremaji, ha ɓooya giwa ɗon paya wuro mango ngo. Laamuɗa hoore ma, gonta neɗɗo goɗɗo. Ɗum no jogori waade. Yo Allah won ballo ceerno. So buuɗal yurmede feri feeñi, feeñjey ɓattake, ko musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr, kitki malaki jam, yo jam Allah o ñallanen.